joljole ɓurde mantinade e hitande ujunaji ɗiɗi e nogase nayyi e diwan Tambacounda ha tengti e falde Gudiri ina fecci e doge kewɗe certude gila e yolayru ko ɓuri 60 suka e maayo hango hakkude Mauritanie e leydi Espagne wameji keptuɗi ko ɓuri ujunere hectare e falde Bakel kam e Tambacounda nangal Bougane Gueye Dany to Bakel ɗe tobɓe ina jeeya e ko ɓuri mantinade e hitande ujunaji ɗiɗi e nogase nayyi e nder diwan Tambacounda o kono puɗɗoroɗen to banggue cellal poste santé ji tati kesi dañi udditede e nder falde Gudiri nokkuji ɗi ko a Lagge Dendudi Dokka e Lewa Hamad ɗin postoji tati kala noon daña ko e ballal ɓesguji ɗen gure to banggue jangde ngakkere jangguinoɓe e nder falde Gudiri wonti rogere kangaɗo ɗiggata yuppetake hitande ujunaji ɗiɗi e nogase nayyi fodde 47 dudal uddi tawa sababu ko ngakkere jangguinoɓe ngam weltinde dilloɓe e jangde nokku o fedde nafa gabo wallodiri e yeef mo Gudiri e mo Bakel ngam yubbinde e palde ɗiɗi ɗe kala ko wiyete journée d'excellence to banggue rendo ha hande diwan Tambacounda ina waya sukaɓe mum heddiɓe e maayo hango hakkude leydi Mauritanie e Espagne ɓe ɓuuri 60 suka jiida e majjuɓe ha to jareten ɗo ɓe cuwa yitede yolayru ɓurndu teskinde ndu waɗi ko e lewru silto woni septembre te ɓen sukaɓe yoliɓe ko yaroɓe e duuɓi 18 ha 35 ɓuuri hen hewde ha joni ko caɗele ndiyam kaleten ngol noon ko wameji jannode e yoga e hoɗɓe e dande maayo ngo falde Bakel e falde Tamba keɗani hen caggal tawde kay 1,560 neɗɗo tiniɗen caɗele e nder falde Bakel ko ɓuuri 1 hectare yaadi e wameji ɗi taw ko gese demanoɗe e gueɗe certuɗe jiida e galleji ɗi ndiyam ɗam bonni falde Tambacounda gure baɗe no Missira Netibulu e Dialakoto kadi daɗani e bone ɗin wameji ha joni e hitande ujunaji ɗiɗi e nogase nayyi luural waɗi to ñeñe ko hakkude ɓesgu wuro ngo e cukko préfet mo falde Bakel ha yimɓe 16 jeeyaɓe e ngon wuro nanga coka e dumbirdu to Tambacounda ina jeeno e ɓen sokanoɓe gorko goto jarowo e duuɓi 60 on ni ko ñande ina weeta e ɓe ñaawe ko ñande hen o hawri e ladial e dumbirdu ndu ciftinen luural ngal wonno ko salade ɓesgu wuro ngo ko faati e asgol kanŋe e maayo mabɓe ngo ngam hulde bonnude ngon maayo ngoɓe kutorto ngon wuro ñeñe ko noon jeeya koye commune Sadatou falde Bakel to banggue taaridi fedde rendinde joom gure en leydi Sénégal yubbini batu mawngu ñande 19 bowte woni décembre to Hamdallahi taw ɓe jewtanno hen koko faati e ɗabbugol peeje kaɓotode cumuji ladde nde batu ngu wonno koto wuro wiyetengo Hamdallahi pont ngo tawete koye tundu Missira diwan Tambacounda to banggue taaridi ha joni fedde Amnesty International yubbini lulde nde balɗe tati ɗo e Gudiri wonno ko ñande 23 ha 25 lewru jukko hitande ujunaji ɗiɗi e nogase nayyi sababu lulde nde wonno ko yewtude ko faati e kebgol leydi taw ko kebgol dewgol lawol yewtere nde toɗino ko joom gure en mairuji e dendagal dilloɓe e on fannu sen gari e joljole hitande nde to banggue dawrugol ɓuuri teskinde ko nangal Bougane Gueye Dany gardiɗo walare Gemso Bopp ɗum wonno ko ñande 19 bowte woni octobre sanga waktuji 13 pawɗi 40 hojom nokku o ko natirde Bakel caggal nangal makko kanko Bougane Gueye Dany o soka to dumbirdu Tambacounda ko adinde omo ñaawe ñande 30 bowte woni octobre o accita kono o fawa lewru ndu o lelotako kam e ujunaje nogas mbudu to banggue diine e pinal ko jillungu Ceerno Bassirou Tall waɗi e diwan Tambacounda o dañi yettade nokkuji kewɗi ko wayno Kidira Beele Gudiri e ko nandi hen sababu jillungu noon wonno ko jokkoyde en ɗam to mawni ko hono Sokhna Fadima Muntaga Daha Cheikh Oumar gonɗo to Kidira e hitande ujunaji ɗi e nogase nayyi tawa ko e lewru jolal hono novembre ko nden rutti e jomum debbo gawlo biyetenoɗo Banaji Dieng omo andirano Banaji Kodda ko ñande 17 ndun lewru o rutte e jomiko to Dakar ko adinde omo wirne janggo e mum to Senendebu woni sunare mawde e diwan Tambacounda o ha tengti e dilloɓe e pinal bandiraɓe ko ɗum ɗo min doɓidanino on e joljole ɓurde mantinade e hitande ujunaji ɗiɗi e nogase nayyi yen battunimo wuuri